Jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe rewintoɓe a yawo Pindi TV kam e calti muɗum min calmini min juuri on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde min bismima mon e rewɓe ndo jaydeji subaka hande o. Talata capantati lewru juillet 2024 puɗortoɗen ni rewɓe ndo jaydeji men ko jayde gendira leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti e kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti ko wadde ko yete ko déclaration de patrimoine kanko horejo leydi ndi ne wayno waɗi doggol ɓangino o fatuno noon e ngaalu makko ngaalu leydi ha e ngaalu to banggue koppareje kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ne wayno ni o arti ko fatuno noon to banggue jobdi makko lewru kala o arti e ko yewti ha joni e ɗum ko ganduɗa woni ko o jogui to banggue leyɗele o holliti 4 hectares mo o jogui tawi kadi ngaalu ko abbi 44 millions e koppareje franc CFA mbaɗama hen kono kadi e ñamande nde o jogui toon to yoga e wonna cuuɗi ɗi ganduɗa ko koppareje woni banque aji jayde tribune ɓe garti e nogas e goho innama ade ɓe pitali mumen keddi e ɗiɗo taliji to banggue ya garta kono kadi hanki o 12 innama ade hawruɓe ladial hakkude e oɗon nokku moɓe mbiyata toon to Ngaye Mékhé hakkude mum e Kébémer ɗum koye nder diwan bo Louga 12 hen tawi jeegomo ɓe ganduɗa ko innama ade en ko gañiɓe wonɓe musal oɗo saaha kono kadi ɓe garti e ɗiɗo balɗe 4 pitali kewɗi keddima e ɗiɗo taliji ɓe kolliti toon to ndulumaji jeegomo kawri e ladial ɓe kolliti kadi ñande alkamisa o yeda ne wayno tato sukaɓe hawruɓe ladial toon to yoɗo nokku mo ganduɗa waɗi ko toon to Saraya ɓen sukaɓe ni keɓani duuɓi 5 kono kadi ɓe garti e oɗo axe Kaolack Tamba Bakel ɓe kolliti ene teska ha joni pitali keddotoɗi e ɗiɗo tali kono kadi ɓe garti ha joni noon e lawol Louga Linguére ɓe kolliti ko abbi e capanɗe 4 innama ade hawruɓe ladial ɗum noon ko doggol ngol ganduɗa waɗama e hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati sen ƴeewoyi jayde Les Échos ɓe garti e kanko mo ganduɗa ko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e déclaration de patrimoine makko mo waɗi hollidde to banggue doggol ɓetto to banggue ngaalu makko kanko horejo leydi ndi o holliti ne wayno omo jogui galle mo ganduɗa so tawi imama to banggue koppareje ene tolno e 294 millions e ko fawi to banggue koppareje men franc CFA 4 hectares mo o jogui kono kadi ñamande nde o jogui ko abbi e 25 toon to cuuɗi ñama toon to cuuɗi ɗi ganduɗa ko koppareje wonande banque uji ɗi jande leyte ko arti ha joni kanko jagorɗo kalfinaɗo Bogne Cheikh Diba o arti e ko fatuno noon e to banggue retard ko yowitino e programme économique et financier to banggue wadde ngol doggol walla mbiyan présenté toon wadde ɗum présenté toon to conseil d'administration mo FMI o arti to banggue wonande ngol lelgol hebde ɗen koppareje kono kadi o arti holliti ko leni ɗum kala ne jeeya hen ɓen ɓe ganduɗa ko député ji sarɗiyankoɓe toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal kono kadi o arti e ko yowitino e annulation mo débat d'orientation budgétaire mo ganduɗa ɗum ɗon ne kadi woodi ko battini no fewi to banggue wonande to banggue ɗen koppareje ne ganduɗa ko ponnoɗe heɓede toon to FMI jayde Le Quotidien ɓe garti caggal jaltal kanko horejo leydi ndi nde o ɓangini to banggue doggol ngaalu makko ko mbiyata ko déclaration de patrimoine Le Quotidien waɗi namdal duuɓi 15 kanko horejo leydi e oɗo saaha Bassirou Diomaye Faye so tawi imama to banggue ngaalu makko ene abboyoyi 4 millions e koppareje franc CFA ɓe kolliti noon e duuɓi 15 holno o wawi heɓirde ngun ngaalu ɗum no wayno yi ɗum ko jayde Le Quotidien kono kadi ɓe garti ha joni noon e oɗo accident mo ganduɗa waɗi hanki o toon to diwan bo Louga ha 12 innama ade ɓitali mumen keddima e ɗiɗo laabi jayde Besbi le jour ne wayno kamɓene ɓe garti ko yewtino ha joni e ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ko jayiyaji ha ɗum saabi pitali keddima hen pitali kadi owi e ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa hanki o 12 innama ade kawri e ladial toon to diwan bo Louga ɗum saabi kanko mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ya garta El Malick Ndiaye le ministre des transports o yellima on nokku ɗo ganduɗa waɗi accident wawde tigui yiide ɓen ɓe ganduɗa kadi oɗo saaha ko wonɓe e musallo kanko hoore omo ganduɗa ko jagorɗo El Malick Ndiaye o holliti noon ɓe ƴetti tawi ko pellitte fawde kadi kuule musɗe e ɓen ɓe ganduɗa ko dognoɓe tawi kadi e galda e neɗɗagal to banggue wonande ya garta
jayde l'évidence ɓe garti eko yowitino noon e déclaration de patrimoine mo kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o waɗi ɗum to banggue ko o jogui to banggue leydi 4 hectares mbo o jogui kopreje ko abbi 44 millions e kopreje franc CFA woni ko waɗa hen ɗum jamande nde o jogui toon to banque aji kono kadi l'évidence arti e o mo ganduɗa ko kay tigui woni coordonnateur mo piment beele tigui wawde ha joni e sembinde nden kay kisal e keeri leydi Sénégal ko ɗum saabide piment ɓe kolliti dana waɗa golle payodinde to banggue nden kay kisal keeri leydi Sénégal kono kadi addude waylo wayloji to banggue eɓɓoji payodinde beele tigui wawde dolnude nden kay kisal keeri leydi Sénégal sen ƴeewoyi jayinde témoin arti koye ɓeeɗo ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial hanki o ɗum noon waɗi ko hakkunde oɗo nokku mo ɓe mbiyata Ngaye Mékhé kame Kébémer ɗum noon ko e diwan bo Louga 12 innama AD ko kañumen tigui pitali mumen keddi e oɗo accident jeetato tawi ko gañiɓe won e musalla ɗum saabi kanko El Malick Ndiaye e jaltal makko holliti noon ma peeje kono kadi ma kuule musɗe fawe e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni ko dognoɓe tawi noon kadi noon no dognirta ko hunde nde ganduɗa ene yottiɗinde no fewi jayde témoin arti ha joni e ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe waɗoɓe ɗanle ɗe peewani ko ɓuuri temedere eko fawi innama AD e mabɓe ko kañumen tigui jagga toon to worgo leydi Sénégal mbiyen diwan bo Saint-Louis ɗum noon ko caggal nde ɓe jinno tigui nadde e maaje kaɗɗe ɗe jayde l'observateur kamɓene ɓe garti eko yowitino e oɗo accident baɗɗo toon to ganduɗa ko Ndande 12 innama AD ko kañumen kawri e ladial kono kadi ɓe garti o mo ganduɗa ko kay tigui woni ko toɗɗa o mo ganduɗa noon ko Sophie Zinga Sy tawi ko goto eɓe ganduɗa ko ɓiɗɗo e jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral leydi Sénégal kam e caggal leydi o arti noon toɗɗugol makko caggal nde jibinno haala kono kadi ɓe garti ha joni noon e omo ganduɗa ko Amadou Ba mo ganduɗa woni no mawɗo jagorɗo leydi Sénégal tawi noon ne wone eɓɓoji beele tigui wawde sosde ɗum koɓe mbiyata mouvement walla parti to banggue politique kanko Amadou Ba e yiide jayde l'observateur arti ha joni noon eko yowitino e jaltal kanko hoorejo leydi ndi to banggue kadi ɓaŋŋinde ɗum koɓe mbiyata wonande to banggue doggol koko jogui to banggue ngaalu leydi kam e koppareje jayde l'observateur yañimo ɗum e hello muɗum jayde Vox Populi ɓe garti e 12 innama AD hawruɓe ladial ɗum noon ko hanki o e oɗo nokku mo ganduɗa ene yiye palme o ɓe garti kadi e ɗin comportement walla mbiyen noon no ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni e ya garta o noɓe dognirte e laabi ɗi kanko mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ya garta o holliti kay ene miijani ɗum ko yiyete ko permis à point ma won hunde nde ganduɗa koko artir hunde nde ganduɗa ko ɓoyata ma ɗum won ko adda beele tigui wawde ha joni daranade safrude nden ñawande to banggue ya garta o jayde Vox Populi ɓe garti ha joni e omo ganduɗa ko kanko tigui woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye e déclaration de patrimoine mo o waɗi e hanki e caggal nde o ɓangini ɗum jayde l'info ɓe garti e o mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ɗum saabi ɓe mbaɗi ndeɗo sifande président Bassirou Diomaye Faye pauvre en argent mais riche en immobilier ɓe kolliti kanko hoorejo leydi ndi ko basɗo to banggue kopparejo kono kadi galo to banggue leydi kam e galleji dariɗi ɗum noon ko caggal nde o waɗi ɓangino ko yiyete ko noon déclaration de patrimoine kanko hoorejo leydi ndi to banggue galleji ɗi o jogui ha noon e terrain ji ɗi ganduɗa ko abbi e 4 hectares uddirten roɓɓindo jayndeji koye jayde coftal ɓalli record ɓe garti o mo ganduɗa ko mbaroji leydi Sénégal tawetendi toon to Medje oɗo saaha noon Monaco nana e ƴamal darade lang beele tigui wawde ƴamde oɗo suka ɓiɗɗo leydi Sénégal ndiɗo mbarodi yiyetendi Lamine Camara musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV kame calti muɗum ko ɗum tigui wonno komin doɓinnomon e ɗiɗo kabaruji talata 3 lewru juillet 2024 min dokon aadi alarba janggo sahore welede Allah jarama on jarama.